on calminama yeɓiyankoɓe ayaw pindi tv ha tengta yewta men leral communication emin jaa noon amin jetta on yafnade on e ɗe dumonaji no wayde min ɗeɓi ngakkude e moɗon kono hakkillaji amen nane moɗon no hakkillaji mon golle amen ni jamma e ñamama e suuka kihiɗe en jetti dendagal yeɓiyankoɓe ɗum woni suuhede mawɗo debbo hen gorko en jarnima caméraman en ɓe eko nanɗi hen heddude jungo ñaamo ko Babou Mouhamed Ndim jungo nano ko Toka Abou Gaye gartane toɓɓe ɗe ngannduɗaa ene jeeya toɓe ɓurɗe mantinade hannde e nder leydi meɗen ko waɗi ko fof dol jaɓe hattude Cheikh Anta Diop wontiɗo wonno elle alaaɗo yaano sababude almuɓe ɓe woytade lelde ɓe boursi mumen mbi so ñaami wadde joɓata kamɓen ɓe mbi ɗum hawanani ɓe addi caɗele ha en jii ko waɗi ko hundeji kulɓiniɗe ɗol jaaɓe hattirde ha koko goto ɓeyteɗo Ablaye Ba mo diwan Matam hawri heɗe lejal yo Allah yurmamo yafomo haanamo aljanna e heewɓe gañi hen no feewi toɓɓe wonde ko toɓɓe ko faate debati goo kadi en e nayi nder leydi ndi addi coow keso caggal luskito no brigade recherche toon to Kamasa waɗi ha jaggi yimɓe tawi ko yimɓe heewɓe no feewi won hen ni jeeyi ha daaɓi yimɓe won hen no gondi koyde ko sida ina jokki ha joni gasanima en gartu hen kono ɗum ko jilluji ɗiɗi ɗe jiida pandale Bassirou Diomaye Diakhar Faye mawɗo leydi Sénégal nane tourné ko fate faggudu e diwan mo Tambacounda e toon to ganduɗa koto Kédougou oɗo saaha joni woɓɓe ne mbiya tourné ma tan ko goote tourné Ousmane Sonko nden ko tourné dowgol kañumen nane élection mo Kaolack mais hono ɗum amnoto beele koko haaldal famudata walla ko ceerdal woodi ha joni on calminama salminago leyɗe salminago teddugal daaw mi fuɗɗoma hade toka haala jiɗɗi calmina bandiraɓe e rawa bo mi salminima en calmini dendagal heɓiyankoɓe Pindi TV ha tinti joɓe lewɗon communication en calmini bandiraɓe fof en calmini dendagal diaspora o kamɓe kala ɗum boni kuugal en calminiɓe en jurima ñaguima yafrima to déciɗe o waɗi seeɗa kadi mata ko jolitole ɗon tan salminde bandiraɓe salminde kadi mawɗo a jarama Ndim Toka bisimilla e Tokara Allah jarama en calmitima walla en calmini bandiraɓe e heɗotoɓe enen daara en e oɗo saaha e nder Pindi TV ko weltanadeɓe tan e ñakade ɓe yaafuya e ruttodirde kadi e bandiraɓe dowuji wonande ussare nde joguinɗen guila nden mato en dañani jottade ɗo ko wiide kan bandiraɓe Allah jarama ɓe jarama ko pular wiyata ko so tawi mayɓe gartani duwaw yawtani enen fof eɗen duwodira e koye meɗen tan e bañirade debbo jaaɗo mawɓe yaaɓe kamɓe fof yo Allah yurmoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna e oɗo saaha hande ne kadi hono musidɗo meɗen Ousmane Makkali kañumne ko joom suudu miñiko kañumne sanki hanki jamma miñi ko mo jiɗi yumma e baba joom suudu muɗum na wiye Jeewo Sall oɗo jeeya ko Dungo Wuro Alpha ko joom suudu Oumar Cheikh Ly na hawre ladial hanki jamma to hôpital Fanto hen hande wona levée du corps sanga 16h so tawi yoni o nawtete ko Dungo Wuro Alpha ko toon o wirnoyte noon eɗen duwano Ousmane Makkali e inde lewlewal communication e kuuɓal e gardugol maɗa e dendagal terɗe ɗe kala eɗen denda e makko nde ɗo ustare Togara noon e neldi dendagal bandiraɓe ustade ha tengte Ousmane Makkali mo ganduɗa ko tawgal e lewlewal communication ɓendaɓe dungonaɓe kala en nelliɓe duwaw ɓendaɓe debbo jeeyaɓo yo Allah yimomo yafoma hanamo aljanna wat toon fortode makko kono kadi nelditen duwaw dendagal ɓendaɓe mbiɗen joni kala ustaɓe enen nelleɓe kamɓe kala duwaw sen gatte toɓɓe yewtere men hannde ɗon jeeɓe hattude Cheikh Anta Diop wayi e leno wano e mo ganduɗa ko guilay 68 e leko noon ɗiɓe waade jeyli kuɓɓoji ɓeeɗo ndiwa pallanteji ɓen jeeya banggue ha waɗi caɗele kewɗe ha almuɗo biyeteɗo hono Abdoulaye Ba jeyngano ko fate médecine hawri hen ele jam waɗi gañande kewɗe no feewi hol a yaw université adonnement e hol yiyande nde cikkuɗa wuɗoram koddiorade e yettude caɗele hayso rewani to banggue almuɗo jangoɓe to jaaɓe hattude Cheikh Anta Diop eyyi ko adi ko foof mamago ko duwanade stiɗo nde Allah yurmotomo yafomo ko mo ganduɗa vraiment ko yakare tigui nde ganduɗa ko yakare tigui jogono e suko mo ganduɗa wonno ko toon to fac médecine kañum vraiment rutti e joomum nde Allah yurmoto ɗum yafo ɗum
min wulima kadi jinnaɓe makko tisnu matannaɓe eyyi ɗum ɗo de ana waɗi bettere no feewi ko gonga événement ji kewɗi rewi ɗo e 68 a haali ha 2012 ha 2024 kono noon so tawi en gari ha hande 2026 en jii dillujiɓe waɗi toon to université Cheikh Anta Diop walla ni e dendagal wiɗe jaɓɓe harsirde de ma woni hen ko hawni waɗi ɗum ko oɗo 4e alternance no ɓe mbiyata ni alternative générationnel wonande laamu Bassirou Diomaye Diakhar Faye kañum e Ousmane Sonko ɗam ganduɗa ko ƴiyam kesam ko jeunesse ko sukaɓe ko kañumen hande gari e laamu ɗon ko sukaɓe ɓe hanki surtout kamɓe sandaji ɗi wonande étudiant ji ɓe ganduɗa koye dindintuno e duuɗe ɗe wadde réclamé ko fatuno e banggue les conditions de vie ko ɓe guurat toon ko nde wawata vraiment waɗede stabilisé ko way noon guilay caɗele bourse guilay vraiment to banggue rappel aji mabɓe guilay to banggue koɓe mbiyata ko GST wonande journée sans ticket gueɗe mbaɗe noon e foof vraiment en jii ha 2024 joyno e événement ji quand même ɓurɗo hulɓinade ndeɓe cummata ɗo wayna chapitre ji ɗi ndeɓe cummata direction du cours ndeɓe cummata vraiment fat médecine en hay département ji sesti e ko way noon ɗum fof ko sikkuri jogaade yakar ɓen ɓe ngannduɗaa hanki ko kañumen darino ne mbaɗa fistuse laamu Macky Sall mbaɗoɗo Ousmane Sonko jiiɗe balɗe ni accepté ko vidéo mum mo ngannduɗaa en haalat noon holko saabi laamu sukaɓe ne ngoya caɗeele boursuji wawde weɓni tan ɗumen gurdam mumen kanko hannde gonɗo actuel premier ministre ko vidéo mum accepté so tawi en ngari hay on jamanu mo ngannduɗaa ko kañumen ƴetti laamu ngu kadi ko hannde kamɓe étudiant ji ɓe ɓuri tankude vraiment ko hunde hamnide ko hunde kadi nde ngannduɗaa mboɗo sikki ne bettini kamɓe étudiant ji kono noon mboɗo sikki hanki woodi darinoɓe waɗɓe conscient yiideɓe ala ko cikkoton ko wona noon yaari déjà en jii sa ƴeewi cikkata kamɓe laamu ngu ko mbaɗata ko ni ko teyre sibu enen faamo ni hay to baŋnge wonande hakkude direction des bourses kamɓe jogiiɓe jobdele sukaaɓe hay ko way noon haani to baŋnge ɗo mbaɗata restauration ñaamde e yarde nde en jiiɗe ɗo balɗe no ɓe uddiri ɗum ni kono e jewte maɓɓe hakkunde maɓɓe e étudiant ji ɗi waawde addude accalmie deejo hakkunde maɓɓe a tawat koɓe mbiyata ko rupture koɓe mbiyata ko minen ɗum ɗo kanko le premier ministre ɓe kaali ɗum yiide wonande minen no fannu no janngirteni walla no min tawri université ji ni allah yi sago min ɓofta ɗum haa laaɓa a tawat kamɓe e ley ɓe jogii projet ɓe jogii yiyande e université ji ɗi koɓe yiɗɓe montude ɗum haa laaɓa ko yiɗi fof tawaɓe heen par ce que e dumunnaji jawtuɗi ɗi kamɓe étudiant ji ɓe caɗeele maɓɓe haa ɓe jewte mbaɗa hakkunde maɓɓe e mo ngannduɗaa ko directeur des bourses hakkunde maɓɓe e le ministre de l' enseignement supérieur Daouda Ngom nde ɓe ngari kamɓe étudiant ji ngam ɓe mbawa yewtidde e ɓen ɓe ngannduɗaa ko les ayants droit mi jeeya heen namdal ngal ɓe namdi to baŋnge bourse uji rappel aji amen on joɓat ɗum walla on joɓata kono so a ƴiiwi a tawi déjà ɓe dañaani jaabtugol kono a faamat won kamɓe won décision ji ɓe ƴetti ɗum ɗon hay gooto waawata tagde haa ɓe ndutto heen caggal jamboɗo sikki wonaa noon to baŋnge application ji geɗe ban noon namdi ko processus namdi ko procédure namdi ko dialogue namdi ko yewtere hakkunde maɓɓe ɓe ngannduɗaa ko les syndical ardiɓe sukaaɓe ɓe ngannduɗaa ko étudiant ji ɗi ɓe mbaɗa jewte goo ɓe jiile mbele janngo wawa artirede kono so tawi ɗum alaa so renaki rupture mo ɓe mbiyata o jogoto muuse koye maɓɓe mais également muus e kamɓe sukaaɓe étudiant ji ɗi wadde en jiyani taw rupture ko mbiyata ko rupture wona rupture siko en jii e laamu Ablaye Wade wayno Balla Gaye awren ɗo e ladial addi ɗo caɗeele e leydi ndi laamu Macky Sall en jii mbaɗo no Fallou Sène caɗeele ɗe ngannduɗaa addi ɗo e leydi ndi hannde kadi arti kamɓe e laamu maɓɓe ko mbiɗen ko en hawni te sa ƴeewi sacrifice mo étudiant ji mbaɗatno kanko laamu Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye haɓe ngara e laamu cikki ma taw to baŋnge cadre de vie maɓɓe ma ɓeydo e ko wayno kono ɗum fof e wa noon en jii kam hannde ko hannde ni ɓe ɓuri vraiment wonde tumorankoɓe e caɗeele ɗe ngannduɗaa nan dokiniɓe kamɓe étudiant ji ɗum ɗo noon ko caɗeele mboɗo sikki laamu ngu haa jooni ani fof ɓe ruttade caggal waɗa feere wawde noddude ɓe dialogue
mbawa yewtidde heddi ko bonanno kam boni sibu so tawi hari ha fitandu heddima hen tan hankkadi vraiment ɗum ɗon kam ɗum wonti goɗɗum tan fof e wadno laamu woni fof ɗurtitade andu kañum tan jogui décision beele vraiment ɓe mbawa artude e ngam addude deejal kono kadi les forces de l'ordre caɗele ɗe ngannduɗa kamɓene c'est pas parce que an ka force de l'ordre a tottama dérogation a tottama yamirore yalnat mbaɗa réprimer étudiant ji e ko way noon an ka poɗɗo ɗum wadde mboɗo sikki kamɓene neɗɗo o aɗa foti ko mbiyata ko fibre patriotique ne foti dillude ma sibu ɓen ɓe tawata toon wadde ɗumen réprimé wawde torkude ɗumen e ko way noon hakkude baaɗi miñe mawni mo jiiduɗa mo ndenduɗa leydi ko kañumen tan won toon mboɗo sikki sa heeɓi yamirore kala que soit ko nde wawi wonde aɗa foti kadi liggorade hakkille ma ƴeewa ko mbatta ko janggo e jaam beele fitandu heddota ko hen caɗele mbatta hen e ko way noon ɗum ɗo fof kamɓene kamɓe les forces de l'ordre si wen ji hanke ko kewi ko nadde ha e nder déjà université e nder campus ɗum noon ko ɗum goɗɗum kono kadi sukaɓe ganduɗa hanke mbaɗiɓe alerté yiide minen min kaɓaka so wona nde mbaɗɗumen provoqué kañumen vraiment ƴetti kaaje te kañumen armumen tan ko kaaje donc ɗum ɗo fof e wat noon ɗum sikki vraiment kanko ministre de l'intérieur ministre de l'enseignement supérieur ministre des forces armées eɓe poti vraiment ƴewtade caɗele gonko sukaɓeɓe e mbawa tottude ɗumen ko jiiɗi ko si sukaɓe ɓe kadi ko goyata ko hen tan jooji tikeji restaurant ji ɗi walla ouverture to banggue kuuɗe mbale mbawa ñamde e yarde rappel aji mabɓe ɗi bourse uji mabɓe ɗi ko hen tan ɓe pawi ɓe totte beele jaam arta e duuɗi jangguirɗe baba noon no gallodalen paami kono baba aɗa andi caɗele gonɗe hen ko almuɓe ɓe mbi keɓani bourse ji mumen te ko hen ɓene yanno koɓe coodi ñamde e yarde e atuje ko nandi hen ɓe mbi soɓe keɓani ɓe jahat restaurant ɓe ñamate ɓe joɓata laamu ngu kadi wonɓe toon ɓe mbi ɗum wawa amnade holno ɗum foti safroyede e bababou so tawi an a yitti kam min comme employé ma en jaadi leɗɗe woddunɗe so mboɗo yara mami ñaama so mboɗo ñaama so mboɗo ñaama so mboɗo ñaama so mboɗo yara ko mami soota te ko an foti yobdemi sa yoɓanimi holno mbaɗami mais il faut ko joɓa kam mi daña ko codirmi ticket eɗen gandi kamɓe étudiant ji ne jeeya règle uji mabɓe so tawi ɓe jooɗi ɓe keɓani bourse uji mabɓe walla rappel aji mabɓe ko way noon ɓe mbaɗat décrété ɓe mbima hande ko ñalawma GST wonande journée sans ticket si bu tikkeji ɗi ko alay sago ɓe daña kalis o ɓe mbawa hebde tikkeji ɓe mbawa sodde koɓe ñaami koɓe jaari kasitaji mabɓe e ko way noon ko ɗum saabi ɓe mbiya min mbaɗi décrété hande journée sans ticket sibu ɓe ngala tikkeji ɗi ɓe natiri toon to ɓe mbaɗa to banggue restauration e ko way noon ɗum kam ene jeeya vraiment e toujours e kamɓe haareji mabɓe e nder université kadi sa ƴeewi ngol ɗo ko ɓuuri ko hen hawnade nde ɓe uddi restaurant ji ɗi ɓe mbi ɓe uddi sukaɓe ɓe mbawa toon ñamde mbawa toon yarde mais ko sukaɓe ɓe kamɓe foof ndendi ɓe mbaɗi pied mabɓe garɗuɗo ballal mum addi en jiiɓe wayi toon kono cudduli ni ko barmeji mbanaji ɓe deefi kamɓe foof ɓe ndenti mbadde collectif eɓe ndefano koye mabɓe e ko way noon mais aussi ko ɗon laamu ngu kamɓene ɓe garti ɓe uddiri restaurant ji université ɗi sukaɓe mbaɗi décrété journée sans ticket yiide wonande minenne min natat min mbaɗa ko yiyete ko gente tubaɓ sibu so tawi an ala ko coɗɗa ticket restaurant nan udditi mais alay sago mi naata mi ñaama te ɗum jeeya koye règle uji université ne waɗi ñalawmaji ɗi ɓe mbiyata journée sans ticket holko waɗata ɗum ɓe dañani keɓani jobdele mabɓe koɓe coodiri ɗin tikeji beele ɓe mbawa ñamde e yatte donc ɗum ɗon c'est très normal kamɓe ne alay sago ɓe mbawa famande ɗum étudiant ji sibu kamɓe fof koɓe étudiant ji ɓe ndewi ɗon donc koɓe mbiyata ko rupture wawde mumtude ko so tawi ko ni ɓe jogori waɗirde sa renaki mabɓe bom pitali kewɗi te yoɓe gandu histoire uji baɗɗi récent jawtiɗo ɓurɗi ɗi hulɓinade étudiant ji ɓe mbawa waddunude ɗumen ko ganduɗa kamɓe tan yidde mabɓe nde wonat kuta tan wonat ɗum kam wawa wonde muusat kono ko kamɓe duttoto caggal wadde guila e joni alay sago ɓe mbawa ruttade caggal ɓe mbawa rufde hen ndiyam salligi ɓe nodde étudiant ji ɓe jewtida e mumen ɓe mbaɗana ɗumen satisfaire besoin ji mumen par ce que ko droit ji mabɓe c'est leur droit le plus absolu ko gueɗe mabɓe ganduɗa ɗum ɗo lawol ni hokkiɓe yoɓe totte ɓe totte vraiment beele kadi yimɓe mbawa ruttade deƴal a jarama toka koye ma paami ko waɗi mi yetta Abdoulaye Diallo mo Agnam anadno e bagge o Italie anadno e bagge o gaddanɗa hoorema gaddanoɗani mi andana beele ko jeyno walla ka gossila mi anda kono a ƴetti gotta gam mbaɗa andi so tawi mi tottama yomi feccu mi ɗawata hoore a watta feccere Allah mbatta ko feccere mi ɗawata hoore
mamin no Abdoulaye Diallo ko say wadi Abdoulaye Diallo ko ala wonde ko Abdoulaye Diallo yani ma ko couleur nangam ko andi couleur nangam ko miti anani ngande jibi o wi tan ko nan do mawdo de do ya addu babawo pulaar ko lancudo fof tekkiɗo banggue mum min mi yehi mi addoyi i joni noon nombare mi ƴetta ɓurɗo yodde mi tottam i hol sabo mi anda ko bani kam mi anda kam ñootol ma kam so Allah ni ñootol ngo ko teno Diallo wa sama wa saki o ngañaki kam ñootol o fuɗɗi ko ɗo e massa zangi ha yeyi Gabon neɗɗo ñootoni wa Abou Diobe jangguino e Pulaar ha président de la république ɗon ha ɗum fof dañi hen Oumar Samba Diallo teno wa saki kanko ñaatani noon a jaama jetti Alassane Sy e Mamadou Sy ɓe Seno Issa dennagal bandiraɓe kadi ɗen jarno bandiraɓe men hamaraɓe Ama Thiobe wi eɓe jetta Allah ɓe jetta Abdoulaye Madina Gounass saabu koɓe ɗomɗunoɓe ɓe tampi ɓe gaddnama forage ɗum noon ɗum kam wona ɓuulaɗe Abdoulaye Madina Gounass habde heege e basal e caɗele e huma binnago e ɗomka ñande fof ko baɗowo yo Allah ɓeydu mbawkaji ɗi yo Allah ɓeydu mbawkaji ɗi ko Amadou Thiobe yettini kaɗo haala yetti si Abou Kadiel ceerno Simon Diawaldi Ousmane Ba e Boylin tokaɗo gonɗen hannde ɗo ndeɗo saɗede e nguɗo laamu haade mabɓe jooɗade koɓe kalanno fotani tolni hannde ɗo étudiant ji jooɗo taw joɓetake e ñiŋoje ɗeɓe mbiyanno nguto laamu étudiant ɗi kadi naati hen kañen e koye mumen gone wallodirde e mabɓe ɗum beele hannde wonani nimsa e togata ko adi fof ko Amadou Soberi jaarore makko nde en jantata makko nde nden jarnono ɗen mo jiyaɗallo hono Abdoulaye Madina Gounass woni ko ɓe dañi forage nde tawno aɗa andi e sariyaji l'islam mbiyat makko so tawi aɗa jogui aɗa wawi ya hajjoy so tawi ronki hajjode ya sood lana mbaɗa e tufde walla gasa woyndu ndaw hajju mo Abdoulaye Madina Gounass waɗi ɗum noon eɗen mbiya tan yo Allah ñimnu ɗum junno ɗum ɗaldamo kankone Abdoulaye o e mbawka makko e ɓoydemo e jokkere en ɗam ko wona ɗum ko so tawi mi arti e namdal maɗa to banggue sanɗaji ɗi ko adi fof kam ko duwanade suka jaaɗo o Abdoulaye Ba yo Allah yurmomo yaafomo eɗen duwanno jinnaɓe makko ɓe eɗen duwanno ɗumen yo Allah waɗe ɓerɗe muɗumen ɓerɗe muñal kadi to fayto yataw o wi wonde hanino mi ari ga ko adi ɗum hoto nimsa mabɓe won hen nde tawno koye haajade Allah koye hoddiro kadi jogui tan koɗo ardata hay goto anda holto ummorto kanko sukajo o ko ɗo Allah haɗnuno balɗe makko eɗen denda mabɓe ndeɗon ussare eɗen duwanoɓe ko heddi ko to banggue duɗal jaaɓi hattirde to henna wonande sanɗaji ɗi to banggue ɗeɗo caɗele guuraɗe kamɓe so tawi ɓe mbi koko bettiɓe mataw ɓe jiiɗi wiide koko bettiɓe kono ko hunde nde gandanɗa hooremaɗa eɓe jottorino ɗum eyyi heddi noon ko welani ha welani kono kamɓe étudiant ji ɗi yoɓe gandu toɓe goni to wona galleji babiraɓe mabɓe yoɓe gandu toɓe goni to wonko ɓe dañi toon ɗum ala galleji babiraɓe mabɓe yoɓe gandu kadi addaniɓe toon ƴañodirede wecco nayiɓe toon ko jangde nayiɓe toon ko ɗaɓɓude gandal wonɗo ena tolno tefde belnoɗa ha keeɓa ko poɗɗa hebde ko ɓuuri ƴañodirde e joom conde kure wecco an joguiɗa ko hayre o jogui ko jakaji so tawi a wi wonde aɗa werlodira e muɗum sa renaki kala ko ɓuuli koto maɗa to ɓuldata ɗum noon eɗen basiyoɓe kamɓe étudiant ji ɗi yoɓe gartir hakkillaji mabɓe ɓe mbatta hakkillaji mabɓe ɓe ganda ko jangde nayiɓe toon wona haare ɗum ɗon noon ɓooyi e université saabu so tawi a ƴeewi kamɓe koɓe dañi ko wonde an jooɗɗa ñalawma no worno tawa ñamdu maɗa foof ko capanɗe joyyi mbuɗu kaccari bou sappo bottari nogas hirande nogas a waɗanama ɗum ɗo andu ko ballal mawgal min hande o somi yalti ɗo somi yiiɗi wottade plate maaro e liɗɗi mbaɗanmi ko 1.000 won waɗoɓe ha 1.4 won soodo plate maaro 1.6 won soodo plate maaro ujunere 1.1 ɗo henna en nder ndiɗo leydi kamɓe ɗum ɗo fof Allah dandiɓe hen mbiyeɗa suudu ndu koɗɗa ndu ko 1.6 par lewru 1.6 ɗi ummoto koye bourse maɗa mo keɓata o ko hen yaltinte courant e ndiyam a yoɓata fof ko saabu Allah so tawi a yeehi université tawata ko réseau ji électrique nam branché banque yo banque te jomumen branché réseau goppa jaaha laabi muɗumen mbima wonde yo bon c'est l'état qui paye fami jomumen ndiyam ko waaci donc ɗum ɗo fof a waɗanama ɗiɗo sababuji fof aɗana huufi ɗumen e oɗo nema fof aɗana huufi ɗum donc a gère ɗum gérgol moƴƴol so wona tan ñande fof ko conde kure ñande fof ko berlade ñande fof ko ɗuminaki e kadi
yoɓe ngandu kala ko ɓe bonni hon ko koye maɓɓe ɓe bonnani oɗo baraɗo ɗo en wona mbiɗon wonde ko santé o waɗata rawane nde ɓe duppata campus no nde ɓe duppata fac médecine nde holmo ɓe duppani kanko est ce que o jeenoka hen e duppannoɓe c'est à dire woni gueɗe ko gueɗe ɗe gandanɗa hono ko poɗɗe namditede e kadi heddi ko ɗum ɗo waɗi ƴewete kono jaam ina artire ƴewete kono deƴal ina waɗira kono noon responsabilité woni koye président de la république Bassirou Diomaye Faye responsabilité o koye makko woni kala baraɗo ɗo responsabilité o kanko jogui ɗum kala guurɗo kanko jogui kala ñawɗo kanko jogui kala celluɗo ko kanko jogui ko responsabilité makko woni saabu Sénégal naɓe 17 million Sénégal najo pawɗo hande o ndewi ko caggal makko ngala mo jogui eyi muɗum so wona kanko ngala mo jogui ala muɗum so wona kanko donc kanko foti wattude hakkille e hoore makko o anda ko totta ko responsabilité muɗum no foti o ƴetta responsabilité o ha timma o jogo ɗum e jungo makko o haalino ɗo en o wi wonde omo andi ko totta ko omo andi responsabilité makko hen no fotiri kono min mbiyatmi wonde ko omo manque andude responsabilité makko no foti saabu ko muñata ɗo henna ko gila ɓami muñti ha ñallugue hande gue kanko président de la république konngol makko nanaka hen premier ministre makko konngol makko nanaka hen nana hen konngol makko ko ñingde e aybinde e bonnidde par ce que déclaration makko mo waɗi to hende to Kaolack to hen wiide wonde étudiant ji ɗi ko won rewɓe caggal muɗumen ene jeena ɗumen kaalisaji yo bonnu yo duppu yo kaɓe ɗum ko haala premier ministre premier ministre élewaji no goni gani no gone karel no gone musibaji no gone fof kañum heɓato hen no waɗa déclaration ngaji wonde président de la république min mi wona ha e leydi ndi gandanɗa hoore maɗa deƴal wona ha ɗon peewal wona ha ɗon taw mbaɗa woni premier ministre sinno noon mi woni no président de la république aɗa woni premier ministre président jooɗo huccita e maɗa ene heɗo ɗum ɗon ene nana musibaji ana mbaɗa université président haalani hen an a haalani e ɗum kalata koko woni beele ma fittanma ko eko woni yidde maɗa ko e rutti e nder hen kamɓe o wi wonde kamɓe étudiant ji ɗi ko won rokkuɓe ɓe kaalisaji ene jooɓa mataw rawane 2021 2022 2023 2024 étudiant ji ɗi nde duppata toon nde bonnata toon nde ndewi e nder leydi ndi bang yo bang jeygol ene duppa toon mataw nden kamɓe dokkanno ɗumen kaalisaji nden ko kamɓe mbaɗantuno ɗumen connexion ngaji muɗumen nden ko dañata ko kamɓe mbaɗantuno ɗumen nde ɓe mbiyata ɗo ene étudiant ji ɗi wadde inde Touba ko ñamde taw yoɓani nde nden mata ko kamɓe dokkanno ɓen kaalisaji ɗiɗon ɗum ɗon fof neɗɗo ayi ko wiyete ko deftere jangguirte ko bandum kamɓe ɓe gari ɓe tawi ɗum ɗon guila ɓe gari ɓe gardi ko habde étudiant ji ɗi min noon mi haalino ɗo ko kalnomi hanki ko ha hande ko hen keddi mbimi wonde ko tarto nayo so tawi ene piye somi wirtima somi yantani e fiyoɓe ɓe mami wi wajo o fi ha muusa étudiant ji ɗi ko hen jeeya taxi manuji ɗi ko hen jeeya jakarta manuji ɗi ko hen jeeya ambulant ɗi ko hen jeeya woni jula bale belen kala ko boni e nder leydi Sénégal tuggude 2021 faade ɗo ɗo jaara hen ɗo ko kamɓe ɓe ɗo bonni ɗum kala ko duppaɗo ko kamɓe duppi ɗum caɗele yimɓe dañi fof ko kamɓe dokki ɗumen caɗele ɗe hande o nde ɓe laami nde kamɓe ɓeeɗo ene nde ɓe laami nde ɓe gaddi fiide fof ko taxi manuji holɓe ɓe ndewni hen ɓe ndewni hen jakarta manuji ɗi holko ɓe mbiɗo taxi manuji ɓe tawi ko Macky Sall ene waɗani ɓe neema kala ko fawrno dow taxi ɓe ittana ha laaɓi fof waɗa homologué artira e prix carburant o goto woni 1jeetati pawɗe litre carburant ko codata ɗum ko fof ko hen yaltata fere maɗa an taxi man o fof ko hen yaltata so wona tan ko woni carte grise maɗa ko ɗum jaaha joɓoya to poɗɗa yobde walla visite technique maɗa kono ko heddi ko wiyeteno patente uji ko wiyeteno vignette aji ko wiyeteno ɗum fof artirama e nder hen on jiyani oɗon nema mbiɗon yo yah kamɓe ɓeɗo étudiant ji ɗi Macky ari tawi bourse mabɓe ɗo yaranno ɗo ɓeydaniɓe fodde 60% e bourse mabɓe ittaniɓe kala koɓe codanno plate maaro ko wonno 100 ittaniɓe artiraniɓe ɗum ha e 50 hirande bottari e kaccari ɓe mbi ɗum wonde yo yah kamɓe étudiant ji ɗi en jakarta manuji ɗi ko politicien ji ɗi e koye muɗumen leader uji ɗi ko kañumen ƴettuno kaalisaji muɗumen coodi jakartaji totti sukaɓe wonɓe e guure muɗumen eɗen mbawi rokkude yeruji e wonɗin e leader uji politique e on saaha no goni ministre uji ɓen no goni directeur uji mi ara mi sooda fodde motoji sappo mi ara mi taw sukaɓe sappo e nder wuuro amen haydara ala ko mbaɗi mi wiya ɗumen ndehen motoji nani ndehen jiinuɗe hen ko dañɗon mi namdaki on versement mi namdaki on haydara ko dañ hen ko guurɗon on namdaka patente on namdaka vignette on namdaka carte grise on namdaka haydara ɓe mbi wonde ɓen yo jah haydara mbaɗani ɓen jeehi laabi muɗumen ambulance ji ɗi goppa na totte financement ji en kalin ɗum ɗo haala financement ji ɗi
deren ko yahara ɗo eno ko der haydara ala ko finance kono nden ko finance no fo zip ko waɗanno ko fofof koye mabɓe artanno kamɓe ɓeeɗo hande wonɓe ambulance ɓe piyata ɗo ene ɓe totta financement ji ɗi ɗon enen mbaɗira commerce muɗumen enen goppa enen deeƴi namda ko haydara sowona tekkitel juutingel joɓata subaka fo capantati e mbuuɗu walla capanɗe nayyi mbuuɗu ngel joguiɗo place o mbiyeɗa wonde ko 1.2 par lewru walla ko 600 par lewru famde oɗon keeɓi financement mbiɗon wonde yoɓe jaah est ce que ko hebde fof hebdi financement ji est ce que financement ji ɗi kay wonande financement politique wawa hebdude ay kanko heeɓi ayno moƴo heeɓi hen fofof wawa hebdude kono wasata heɓɓe heɓɓe ɓe nde keeɓi nde ene deeƴi ɓe keɓani ɗe ene gulla ene luuka heɓnoɓe ene deeƴi kono noon so tawi woni min mi heeɓi an e heɓani an aɗa no wulla min mi deƴƴi mi wiyanima ala hoto nawdam hen ganda koye maɗa gonduɗum donc ɗum ɗon fof waɗi ɓe mbi wonde yo jaah ɓen jeehi laabi muɗumen joni ɓeɗo ɓe gari ɓeɓe gaddunoɓe gari ɓeɓe gaddunoɓe nde gari nde mbi wonde gande ko wodno ko natti wodde Ousmane kañum dari haali wi wonde ko wodno e université ko ɗum ɗon wontata ɓe goppirta noon étudiant ji ɗi par ce que Macky Sall ene andi ko waɗanno étudiant ji ɗi ko koko fotani wonde Macky Sall waɗi ɗum kamɓe noon ɓe jaɓata ɗum ɗon Ousmane haali ɗum kañum woni premier ministre kañum chef de gouvernement kañum woni toppitiɗo kala ko faati e moƴƴugol laamu Bassirou Diomaye Faye on so tawi wiyama noon mete ko yahata ko moƴƴinta Bassirou Diomaye Faye walla yahata ko bonnanta Bassirou Diomaye Faye tokara ko haala he e étudiant ji ɗi ko ne heewi gasata yoɓe janggu ɓe goppa haare yoɓe janggu ɓe goppa dukoji yoɓe janggu ɓe goppa sippiroji ɓe gandane kadi hay sinno tawi eɓe kaaɓe hay sinno tawi eɓe cippire yoɓe ndento sippirde e joom fetel joguiɗo Kalashnikov walla joguiɗo 12-7 walla joguiɗo grenade uji lacrymogène aji goto so tawi urki ɗo henna e galle Sary Dia toon heɓata isla kekekeke ɗo so tawi a wi wonde aɗa guirbodira e muɗum wona wartade jiiliɗa heddi noon ko hanki kam ɓurti par ce que min hanki wonko jiimi hanki min ko hunde nde ganduɗa hormade no hulɓe nde wonde wonɗo gonnomi mbaɗa wonde étudiant eɓe siifa ɗum e live aji maɓɓe direct jeeha ko waɗa ko min sinno tawino ko neɗɗo goɗɗo wino kam noon par ce que ko hunde nde meeɗa jabde so wiyama wonde ɓenne réseau sociaux wawi ɓe nde mbi ko wonde ƴeew mbi wonde est ce que ɗum ɗo no sir est ce que ko hikka est ce que ko hande est ce que wona ko ɓenni ko ɓe mbi kam nani ɓeɗo goni ko en direct wulloɓe luukoɓe nan goni dow état suuji nana juuka toon ɓe nana uddaji nder cuuɗi muɗumen cuuɗi ne kuɓɓa rewɓe lacrymogène aji ne bedde e nder toon ɓeene mbiya joni kay ɓeɗana gila 9h30 ɓe mbi kamɓe étudiant ɓe mbi wonde probléme o kamɓe nde ɓe pini 9h walla kamɓe finannoɓe 8h ene ko nandi hen eɓe goni e ƴewde holno ɓe kaccitorto haɓe jii force de l'ordre ene naata ene gone maajo muɗumen ene maaja gila nden kamɓe ɓe paayi ɓeɗo de wonko kewni wonko dawri ɓe noddodiri e koye maɓɓe mbaɗi attention force de l'ordre naati te ɓeɗo natɓe ɗo ene eɓe keewi no feewi wona wonanoɓe ɗo ɓe tan woode maɓɓe telliɓe mataw mbi ene mbaɗa sondage ƴewde emin jaaha min coodiya mburu walla emin jaaha min ɗumine ɓe kalmi hoto paaɗo min ƴeewoya komin kacciri duttoɗe ɗo haala ka fuɗɗi duttoɗe tan ala komin sodomi komin kacciri tan hellodiɓe donc e nder gueɗe baaɗe noon ɗum ɗo ko hunde nde gandanɗa hooremaɗo ene muusi no feewi ɓe duttitima ɓe ndewi ɓeɗon haaɓe uddi ɗumen e nder cuuɗi muɗumen on ndiwi yimɓe hawn uddi ɗumen e nder cuuɗi muɗumen kay so tawi ko jaam kaaɗe ɗon goppon ɗumen kono noon tolnirde muɗumen lacrymogène aji firti ko maaye toon oɗo biyaɗo maayi nde ele waɗi ko toñaɓe oɗo biyaɗo maayi nde wiyama maayi nde police sali o heddi noon police ko gogo muɗum so tawi wiyama maayiɗo maayi an ko oga banggue gonɗa oto banggue won gonɗo hon oto banggue ko toon wiya maayi an banggue mo gonɗa o mbawata tan wiide wonde ko woodani ɓe mbi wonde woodani mayde nde woodani kono noon nde wonde mayde nde waɗi nde banggue mo waɗi o wiɓe woodani ɓe wona oton banggue gonir heddi ko eɗen mbawi jabde étudiant ji hen banggue koɓe toñaɓe woni koɓe toñaɓe bourse guila Sénégal heeɓi indépendance walla guila heɓani indépendance école française naati e nder leydi ndi bourse ko woodi nde wonde kamɓe ɓurno yidde ɗemgal maɓɓe yo jangge ɓe gaddi ɓe mbaddi hen belnare eɓe belno yimɓeɓe yo janggu ɗemgal ngal ari ha yettima nokku ɓeɗon ko mbanno ko kamɓe yooɓe keddo e nder hen joni noon so tawi ɓe mbi wonde bourse ji étudiant ji ɓe guitta ɗumen e kamɓe ɓe jogui ministre de l' enseignement supérieur ene wotana budget milliard uji ɗi hay goto anda ɗo ha ɗoyi
eɓe jogui ministre de l'éducation nationale ene wotana budget ji hay goto anda ɗo ha ɗoyri wadde ɗiɗo budget holko wonni ɗeɗo jaggoto yomin guittu ɗumen wadde et pourtant kamɓe wiyoɓe ɗo henne ɓe kamɓe bourse ji ɗi heewi yo sakkane feere yo waɗani yo wattaniɓe elmaki jaayi ñanden wona oto fof 55 millions yew temedere 50 député oto fof 55 millions rendin fof ƴeewa holno foti entretien oto o arani carburant oto o arani chauffeur dognowo oto o arani kanko ko huttoto e oto o ko arani ɗum o fof so tawi rendi no foti million ngaji goni ɗo ɓe kalani ɗum ɓe ƴeewani ɗum ɓe ƴewata koye boursiel ko élewo ko heɓata ujunnaji jeetati par lewru ko ɗum ɓe batti hakkillaji mabɓe ɓe battani hakkillaji mabɓe e 2 millions et quelque moɓe keɓata salaire uji mabɓe kamɓe ministre uji ɓe ƴeewani ɗum ɓe ƴewata ko 400 000 francs walla 40 000 francs mo étudiant o heɓata ɓe battani ɗum hakkille ɓe ƴeewani kamɓe indemnité logement moɓe jogui o ɓe ƴeewani kamɓe prime en charge mabɓe médical ɓe ƴeewani ɗum ɓe ƴeewani foof ko gandanɗa hoɗa koɓe waɗana ɗum ɓe jiyani ɗum ɓe jii ko ujunnaji jeetati étudiant o heɓata ɗi casiyagal nani hen welani ha welani kono casiyagal nani hen so tawi ɓe pelliti ɓe mbiya étudiant ji ɗi hen bourse uji muɗumen no urse walla ne sélectionné joguiɗo moyen mo il faut heɓa bourse mo ala moyen fof wasa heɓde bourse so tawi ko ɗum ɓe mbi eɓe mbaɗa yoɓe dutto e mabɓe kala mo bammum wonno ministre hoto heɓ salaire kala mo bammum wonno député hoto heɓ salaire ni wona o ni usen ko hoto heɓ tan par ce que kañum enen jogui wonɓe gandanɗa hoore maɗa ngala ay e layifaji min nani waaji goto omo haala hen dewɗo min jeɓatnoo ɗum adi rek o wi won groupe wontode ɓen kam kañumen malama dañi ko ñaami par ce que ni lacciri muɗumen nana ñaama lacciri joni eyi ngulni ko ndiyam mbaɗi hen sukar nana ñaama kañumen kan dañi ko ɗumen kamɓe guila 9h30 haade nde fuɗɗi ha 18h eɓe gone garmi gara ɓe ñamani ɓe jaran kamɓe étudiant haɓe mbatti woyi aɗa nano jomumen ene goye woyi amin yomin ngala komin ñaami a jarama Taka haala ka laaɓi jiɗɗen wi tan ko koɓe ñamata kamɓe étudiant ji ɗi ko koɓe jaɓata ko heewani kono soɓe ngala koɓe jooɓi ko ɗon ɓe koddi ɓe mbawa yaltuɓe tan ko yaako ɗum waɗi ɓe mbi wadde ɓe ñaama ɓe mbasa yoɓde nden yiyande hena ɗon yo Allah hokku en fandinde ɗum kono ɗum ko gatten e gueɗe départi goo kadi hen wittoji baɗaɗi ɗo e nder leydi men caɗele mum ne jaaji saabu eɗen gandi teski guila e gooko biyeteɗo Jacques Beignet Kouo mo ganduɗa ko Touba ko gonnoɗo ɗo nadi enda santé ko nandi hen guila nden nde ɗum fuɗɗinade leyɗele men nde ene hewno coow no feewi woɓɓe mbima ko wuuyi e sida ko ɓuuri ko sida wayi ko wuuɓe hen ɓe ɓuuri heedde ko sida wayi ko manam wuuɓe hen ɓe ñamoɓe hen ɓe yawoɓe hen ɓe waɗoɓe makaji mbaɗa feere ha yimɓe daaɓe kulɓina yimɓe ha keeɓa hen balle ɗum inan toon ha joni yeehi noon ha wiya ustima ɗo e leydi men Sénégal omo ganduɗa ko kañum woni jaggoɗo kaltanaɗo ko fate cellal Ibrahima Ndoye nden e saaha mabɓe ɓe mbaɗino peeje fof gam habtade ɗum ɗon gattugol mum e ngol ɗo lawol e sifa goɗɗo wonde Touba ko garɗo eɓe daaɓa yimɓe taw ko welede ɓe daaɓa yimɓe ha addi caɗele e nder leydi ndi ɗo ndi gonɗen président Macky Sall wino kañum ko ɗo ina wuuri kañum ɗum jaɓetake ɗo manam ko faade débat goo kadi nde yeehi ha ɓooyi yimɓeɓe mbi président Macky Sall ko jiɗɗa ɗum ɗo e nder leydi ndi kono sen jii ko ari ɗo joni ko e ko nguɗo laamu wino e Samba Jikku yi e usta suuji haalnoɓe hen ɓe elle koko ɓeydi bonde Baba eyyi koko ɓeydi bonde eɗen gandi ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe e debbati gorkati en ko mbiyata ko fedde homosexualité en bon kamɓe homosexuel en ko fedde yañji te ko kañumen hande ɓuuri jogade ngaaluji e leydi ndi foof walla aɗa wawi ni ko kañumen mbaɗata contrôler l' économie to banggue aduna o wadde yiide aɗa haaɓa e mumen sa renaki ma ɗum wonko muuse ma no fewi surtout sa woni président leydi Macky Sall a haali joni wonko haalno e gande Barack Obama arno ɗo jillo e Sénégal haalino wonande wadde ɗum ɗo légalisé kamɓe ɓe ganduɗa ko debbati gorkati en won haala kawo jabti yiide wonande min parani wadde ɗum ɗo légalisé e leydi ndi sibu eɗen gandi Sénégal eɗen jogui vraiment valeur aji gonɗi ɗo e leydi ndi banggue droit des cultes e ko way noon Justin Trudeau premier ministre Canada ari ɗo o haalti kan haala on ni ndesan nde rutti leydi mum
en ji vraiment waɗi attaqué Macky Sall de façon frontale yiide wonande vraiment Sénégal ne jeeya e leyɗele ɗe ngannduɗaa ko ɓurɓe salanade e habde e ɓen ɓe ngannduɗaa ko debbati gorkati en wadde a famat ɗon tan mataw ko Macky Sall salotono ko ɗum jangde yiide wonande min parani ko wadde signal ni dumunaji garoji walla jangoji garoji enen gandi ɓe gaccata leyɗele men ɗe ndeeja feere fof nde ɓe mbaɗi maɓe ƴeew holno ɓe mbaɗirta beele wawde wadde pénétré e leyɗele he so ɓe dañi ni laamuji ɗi par ce que sa ƴeewi hannde ko wayno financement ji ko wayno FMI en walla won hen organisation ji walla won hen institution ji ko way noon beele ɓe tottuma balle ɗe ɗon alay saago ɓe mbaɗoto hen less ko surtout ko wayno gorjiguen en wawde wadde ɗum e leyɗele ma nawe à l'assemblée voté beele vraiment ɓe mbawa dañde ɗo ena jam e ko way noon beele ɓe mbawa wadde répandir ɓe wawa yañude ɗo pelle mabɓe ɗe donc wadde eɗen mbawi wiide hannde Macky Sall dañi raison e par rapport e ɗum ɗon fo e wade noon en jii hannde eɓen jiiɗi change ude ɗum ɗo ɗum yiide déformé yiide e ɓeɗo ko caɗele Macky Sall ne anno ɗum ɗo ha saabi ha hannde donc wonko ganduɗa en puɗɗima ɗum yiide et pourtant Macky Sall haala mum enen laamno hen fo e wade noon kamɓe won haala kaɓe kalno mino ko soɓe gaari ene jeeyno koɓe gaddoto kam wadde nanude à l'Assemblée nationale ko wadde ɗum criminalisé ha joni ron kam yoɓe mbaɗ ɗum criminalisé en keeɓini information ji wonande ari à l'Assemblée nationale mais on proposition de loi ha joni kamɓe koɓe waɗɓe ɗum à côté ɓe jaɓani ɗum nanude wadde wonko woni ɗon Jean-Luc Mélenchon arino ɗo ari ƴewde Ousmane Sonko e parti mum Pastef toon to yimɓe mbiyata ko temple du savoir université toon ɓe ngannduɗaa ko yakare janngo ko toon yaltata étudiant ji men e ko way noon cadre uji jogotoɓe leydi ndi janngo ko toon waɗoyi recevoir Jean-Luc Mélenchon jewte ha kañum ne haali wonande e ko kañum wonno acteur dariniɗo debbati gorkati hen toon to France ha keeɓi fodde mumen nden kanko haali o yi wonande ɗo e Sénégal gorjiguene yagal walla debbati gorkati en koɓe waɗaɓe ɗo toléré wonande tolére mi anda no mbirami ɗum e ɗemgal pular jomumen ne mbebnana peut être ene koybinana wadde sa yi neɗɗo ne hoybinaka ma wadde jomum haɗaka donc je crois que ɗum ɗon ko ɗum caɗele ɗe ganduɗa hande eɗen gandi kam hande eɓen ɗo kewi daɓe leydi ndi te vraiment leydi men eɗen jogui valeur aji men ɗi ganduɗa hande surtout ɓen ɓe ganduɗa ko yimɓe men diine wadde il faut ɓe mbawa famde enen to banggue diine o e kamɓe lamɓe ɓe ko des institutions ɗi ganduɗa ko primaire laamu ngu surtout kamɓe sernaɓe ko haareji baɗiniɓe kewi hen darade ɓe cirguino yiide wonande laamu ngu ɗum ɗo min jaɓata ɗum par ce que ndena haali e laamu Macky Sall en jii woodi umminoɓe ɗo yi kañumen ene kaɓa e Macky Sall wawde e leyne yiiɗi dagnude debbati gorkati yagal mboɗo sikku noon ko hande noon fonno wonde haare mabɓe hande kadi ɓe ponno artude e dinguiral ngal wawde oɗo phénomène mo ganduɗa ari ɗo kadi ko ɓuuri ko hulɓinade hen ko oɗo sida mo ganduɗa hande jomumen gaddi tawi joguino ko projet wawde sarde ɗum e leydi ndi donc ɗum ɗon ko ɗum caɗele wadde laamu ngu hande mboɗo sikki ko kewno ko e Covid 19 ko ɗum foti artude ɗo holko foti wonde darde laamu ngu surtout ministére de la santé mboɗo sikki poti darade ɓe garta e ɗeɗo caɗele holko foti waɗede joni joni mi anda ko ɗum état d' urgence mi anda ko poti wadde mboɗo sikki kam to banggue ƴewde yimɓe sibu ɗum yaaji déjà en jii contamination ji ɗi wonɓe hen ɓe yimɓe ne gandi ko ɓen ɓe ganduɗa hande vraiment to banggue monde showbiz o e ko way noon ko yimɓe ɓe ganduɗa ko eɗen gandi enen foof hande génération o eɗen gandi hande jamanu o no yarata ni wadde eɗen mbawi wiide ko ɗum yaaji par ce que won hen ndesi jibini won hen ko célibataire aji won hen ndesi ceeri won hen wadde nana ɓeydo yaaji wadde holko foti wonde dan laamu ngu mboɗo sikki ko ƴewde beele yimɓe potani wonde e état d' urgence mo ganduɗa yimɓe ne mbawa yaade jaaha e hôpitaux ji he won hen ɓe ganduɗa kolaki koye mumen ɓe ƴeewa ƴiƴam mumen ƴeewe waɗe prélèvement ji ƴeewe ɓe ganduɗa ko heɓɓe hen ɓe keɓani tumnade noon e leydi men hande eɗen gandi no yaari surtout yonto min je crois ko ɗum ɗon ko darde laamu ngu hande min ko ɓuuri men jahde ni holko saabi ha joni kanko ministére de la santé ha ɓuuri tengtude noon e cellule mo ganduɗa eɗen gandi to banggue haɓantoɓe kala ko fatuno e gueɗe VIH sida en e ko way noon
mbete pota yaltude hen haala kala par rapport e artude e ɗeɗo caɗele kamɓe ne vraiment ɓe jogui hen part de responsabilité ɓe mbawa deccinde hakkillaji yimɓe ɗi holɗo gueɗe ɗe yarata hol élan mo ɓe mbaɗata to banggue bataille gam wawde handade kono kadi ɓen ɓe ganduɗa peut être ne kuula beele contamination o yetta hiɗon par ce que chaine o kam hande ɗe mbawi nana ya en ganda hol hen heɓɓe en keɓani mboɗo andi wadde ɗum ɗo kam koko foti ƴewede guila e joni laamu ngu vraiment ƴetta hen des paramètres liggodira e ministére kalfinaɗo cellal ɓe ƴeewa vraiment kala ɓe ganduɗa peut être ene kuuli ene tuuma hen beele mbawa yaade ƴeewoye kañumen to banggue fannu cellal ɓandu men ko heddi ko noon ko justice jogui ɗum e to banggue ɓen ɓe ganduɗa kañumenne par ce que ɓe mbima ko contamination volontaire an aɗa andi gonduɗa koye ñawgu aɗana yaha aɗa waɗa contaminé donc ɗum ɗon kadi mboɗo sikki ko goɗɗum ko goɗɗum a jarama mboɗo andi toɓɓere nde en ɓooyi hen no fewi ha sawnana yaha sénégal ɗo lo to banggue formation en nan ɗo to hedde suuɗi sarɗiji assemblée national kono kadi pelle débati goy kadi hen ko ɓuuri pelle sappo keptinama dañi responsabilité ji mumen goo ko kala jeeyaɗo e mabɓe ina wemnane ɗannade caggal leydi ina wemnane dañde kalis e dañde gueɗe ha heewa ɗiɗaɓal ngal ɓe jogui ko yimɓe mabɓe ɓe ganduɗa ko kañen goni wonɓe caggal mabɓe to banggue sariyaji e ko nandi hen toka sen garta e on banggue ko nanɗa ɗeɗo balɗe ko arti e gueɗal mbimi Jacques Beñe kuural ngari ɗo e woɓɓe liggotoɓe e sida yadana haɓa yimɓe e welede hol yiyandema hen e tokara aɗa andi to banggue sida o ko jiilaw ngalu tigi woni e nder muɗum min mi liggodima e mabɓe enenne kala julɓe mi liggodinoma e mabɓe holɓen ala mi haalantama ɗiɗon ala mbiɗa komi liggodima e mabɓe jimiɗi ko beele ko ministére de la santé walla ko wona ministére de la santé kono ko ONG ji ɗi ganduɗa hono jilloje ko fati e haɓade ko toon jinnomi ya laɓɓin ko haɓotoɓe rafi sida voilà toon jinnomi ya laɓɓin hoto lay hoto saro famde gila e mawɗo mabɓe o gila nde ɓe joguino won ɗumaнаji goɗɗi ganduɗa hono direction ngaji muɗum mbaɗa wawi limtandema kala hen ɗo wonno ɓe liggodirtunomi hen ɓe mbaɗani hen ɗo gonno par ce que on saaha gonnoon ko radio ne wiye 7FM wamide e ko kamɓe mbaɗanno kam sponsorisé émission mo mbaɗannomi toon ko kalis ha wayno leydi ɓe mbaɗi hen kono noon e nder hen aɗa andi neɗɗo wonko aɗa waɗa gono ha koye janggorde e nder hen minen min joguinoma ɗo henno ONG goto ne wiye ASEF ko alliance pour la culture l'enfance femme et l'environnement ardino ɗum ko Cheikh Oumar Dia wande min liggodima e mabɓe ko heewi to banggue sensibilisation aɗa sa ƴeewi waɗino saaha ɓe mbima wonde hay sinno tawino ko ayi to coiffeur aɗa coiffeur tondeuse muɗum joomum hoto jogo tondeuse goto so fembirimo oɗo yo weddo soodo goɗɗo walla yo fasnu ndiyam waɗa hen eau de javel en waɗa hen e layset so tawi joomum hutorima layset yo weddo mesalal la même chose moroɓe foof gadda nana e nder hen to banggue sensibilisation wiide joomumen ko haari koɓe tottatma ko an haydara ala ko woni wonani hay transport maɗa ummade nokku maɗa faade yimɓeɓe ndendintaɓe ko tottata ɗumen kone kadi jarani rendinde joomum fodde waktuji ɗiɗi waktuji tati e nokku goto taw joomum so tawi keeɓi ko keɓanno ko peccima goto fof dañata hen hay capan tati e joyyi hande donc ɗum ɗon fof jeeɗa ko ya wat rendin yimɓeɓe pour mbawa yettinde message mabɓe ay so tawi a ƴeewi won pelle garnoɗe ɗo hen ha tengti e nokkuji meɗen Fouta ɗe ɓe mbima wonde koɓe arɓe sembinde duɗe pular janguinde pular kono noon e nder hen so tawi a ƴeewi ɗeɗon pelle wona janguinde pular par ce que won projet ji won message uji ɗiɓe jogui eɓe jiiɗi nattinde ɗum e nder jangde pular nde ɓe ndewni ɗum koye rewɓe ɓe ndewni ɗum ɓe ko rewɓe ɓe ndesaka rewɓe ɓe ganduɗa hoɗoɓe ko tawi defuji en rewɓe camɓe ñangenɓe falɓe e gueƴe ko kañumen goni e nder hen les féministes ko ɓen ɓe ndewi e nder muɗumen famde enen goni e nder hen ene mbaɗa sensibilisation ɗo henna e Pikine tali Icotaf wona won ɗum won ɗon eɓe mbiya ɗum boutique de droit e c'est à dire e gueɗe baɗe noon ɗum rokki sembe hankkadi kala jiɗɗo wadde ko boni molto sosa fedde muɗum daro pour wiide wonde min komi kaɓantoɗo ko fati e maccugagu ndolagu iro fani gayde taw ɗon jomum ko yiyande hoore mum ɗum jogui to banggue rafi sida o kam haɓade ɗum nde walla to banggue sida o ko jiilaw kalis hande o woni e nder muɗum ha wayno koote par ce que so tawi a ƴeewi kamɓe ɓe jogui ko catal mabɓe banggue ko kamɓe géri koye mabɓe million ngaji garoji koye mabɓe garata ko kamɓe peccata ko kamɓe kala e mabɓe mo jiiɗa galle muɗum sa naati sa darima e damar galle a ɓortat fan
cikkata mato ɗo gaddotoɗa nadde ɗo en entré o sa yi 12 muɗum cikkata mato ko chambre à couché woni ɗon Allah e muɗum tan wonde ligse koɓe dañata e sida o ko donc ɓeɗon jiiɗa ha rafi o yo ummoɗo heddi noon ko hande o rafi o ari ha yettima e wonɓen ɓen nana lawɗina ɗum min mbimi ko wonɓen e mabɓe potani fadede ha ɓooya poti ko nanguede kirse publiquement yimɓe ene ƴeewa holko woni ɗum par ce que ene fof eɗen gandi rafi sida ko rafi mo sellata mbiyeɗa ko sellata te ko barowo rafi barowo mo sellata te ko daaɓowo so tawi heeɓi neɗɗo goto e nder galle o fof ene wawi hawrude galle o fof so tawi hawri galle o fof koɓe maayoɓe sahande mayde mabɓe yontani wonande ko Allah fodannoɓe ala oɗo ko ɗum ɗo woni sababu mayde mabɓe oɗon so tawi waɗi ɗum woppirama no wiyama yo ñaawe wiyama wonde yo ƴettane an wo kay yo ƴettane to yo ƴettane ga ɗum ko junnude yiila min mbimi ko jomum fonno tan ko wooda kawruɗo e muɗum han nanga waɗa e muɗum caka waɗa jomum deeƴa ñawor wonta banggue goɗɗo ko wona kam kañum kam yo yah ko heddi ko noon to banggue goto kadi débaten laamu Macky Sall ko liɓi ɗum ene jeeya hen Mamatar Gueye en ɓeeɗo Abdou Gueye Khouroum Xagné kamɓe ɓeeɗo Ousmane Sonko en ko kamɓe banno oɗon campagne wonde Macky Sall woni koye prépare yidde lawɗinde ko fati e dewgal gorko e gorko debbo e debbo ɓe mbaɗi ɗum ɗo campagne ha wuuli samma jikkoyi kamɓe fof ndenduno e nder hen e nder haare nde an awa yiide ɓe mi wayri nandeɓe sagi yiide mi meeɗa yiideɓe ni kono kam mbaɗa nananoɓe kono kam mi wayri nandeɓe Mamatar Gueye noon mi mbaɗa nan ɗum ɗe balɗe hanke nan yaltinde hanki ko yafnima o wi ko Macky Sall ko yafni ko yafnima Macky Sall ko aɗa ay hadde yafnade de ko min tawma aɗa dari mi wima hello e hakkille tal mima ndimi yaafo yaafo holko nafata ɗon hanke déjà ko cuhnom komi waɗi jumre tan cohlunomi ko fiidema mi fiima eyyi kono jomum cohlunomi ko fiidema mi fiima jomum jaaɓi juumi mbimi jomum jaaɓi juumi wona ndeɗo jumre Mamatar Gueye kay hoɗi tan koye jumre gila ONG makko gila oɗo maayi fewde ñallangal hande koye jumre tan ɓe daari par ce que neɗɗo so tawi kono toka Mamatar Gueye ɓe kaptima e loge uji ɗi ɓe kaptima ha ñawande mbaɗno 86 87 nde ɓe mbaɗa ɗum wona kanko gon ko arde gon ko tan saɗa ko hay koye fedde he o jeeya heno jeeya ɗum ay daraninoɗo fedde o daraninoɗo nde ɗon haade ha ɗum ɗon waɗi nde ha yeehi assemblée ha yettiɗo yettiɗo ha sanki on yeehi lawol mum mi faami kono ha joni kalde gonga Mamatar Gueye wi yo aɗa andi andude ko jomɗo yaafno no moƴƴi yo président Macky Sall yaafu min ɓeɗo nannuno min wonde togata ay yaafo ene jogui no yooɗirta e kurum kaka non Abdou Karim ɓe fof jafnima Abdou Karim Gueye kañum gila laamu Macky Sall wayri yi jaɓɓal ngal o yahani gila nden kañum ruftiri ay yaafo ene jogui ɗo yooɗirta yaafo ko ɓuranno yooɗirde Mamatar Gueye fadata ha min mi ara mi ƴetta micro yelam mi ƴetta caméra yelam mi ara mi yidde namdade e won gueɗe o profita e nder hen o wiya wonde Abou Diop yaafo mi juumi yaafo makko fonno wonde ko no waɗirnomo organise conférence uji de presse no waɗirnomo organise mobilisation ngaji yoɓe mbaɗir ɗon organise ɗiɗon mobilisation ngaji ɓe mbiya minen ko minen mbanno mobilisé min mbi Macky Sall ko ni hande ko minen darti mbatti mobilisé min mbi Macky Sall yo yarlo min yaafo min ko minen toñi ko ɗum heddi koɓe mbaɗata par ce que nde ɓe mbaɗata nde nde ɓe mbiyata Macky nde wona tan yaade ɓe nder cuuɗi ɓe uddo holno ɓe kaala ɓe dari koye mbedde ɓe kaala aduna fof ene heeɗiɓe ɓe nodde journoji national international presse national international fof ɓe daro ɓe kaala donc yoɓe mbattu noon wona ko jumre wona ko yaafuye ko gonga e mabɓe ko fimde o jogui hen fimde ɓe mbaɗani kono kanko kam omo samoyi yo noddu o waɗira hono noon mawnoddu a faami o noddata e ko heddi ko to banggue goto kadi débatte enen eɗen gandi nguuɗo laamu ay ko ndim ha ɗo ko projet de loi o ari guila ko ɓooyi e assemblée ɗo guila ɓe jooɗi projet o naati guila tan ɓe jalte élection aji guila nden naati heddi ko eɓe paadi ay ɗo joni ɓennata ay deuxiéme mabɓe kala nde ɓe dañi deuxiéme mandat hay koto wawa hadde ɓe lawɗinde ɗum ko min wona ko ɗo kalmi ɗum soɓe dañi deuxiéme mandat deuxiéme mabɓe mandat président de la république so tawi ɓe dañi ɗum so tawi ɓe dañi majorité assemblée nationale on nden ɓe ɓennino loi gorjigui enen dago e nder leydi sénégal gorko e debbo ene ceerta a jarama gorko e debbo gonta resondirde ɗum maɓe guittu ɗum gorko e debbo resondirde maɓe guittu ɗum ha laaɓa ceerta gorko haddani koko nattata
joni gorko wonta haddin ay ɗo joni ɓe nayi campagne wona koye rewɓe ɓe pay hunde fof ɓe mbiya ko aada ɓe jejjiti ko l'islam yamiri e ko l'islam haɗani e ko l'islam haji ɗum ɗo fof ɓe jogui ɓe mbi wonde ko Sénégal ko république layi goto fof koye diine muɗum min diinam ko ɗum ɗo rokki kam an diine ma ko ɗum ɗo rokkuma keddoɗen e ko aya Qur'an o wi ko ɓuri ya ayyuhal kafirun goto hen fof nangtoɗo nangti kono noon ɗum ɗon ala haɗi ɗum ko min mi ummoto ɗo gonmi ɗo mi tawoyma ɗo gonɗa ɗo mi wiya mbaɗa ittuma toon alay saago ya artuga hen ƴew luwaji te huuɗi assemblée nationale ƴew koɓe votata toon ko fof holkoɓe mbaɗi voté ko gandanɗa hoorema enen woni faveur juuɗo ɗo ene nder leydi Sénégal kala koɓe mbaɗi voté ɗo hen ko woni faveur mabɓe kamɓe ɓe gona to ka jibi tan oga cité ne keddi toɓe ɗiɗi to banggue laysisema en kaala ɗum kadi ma bisumin ɗo o natino e sida min mi natino hen goto fof haalon natino eno yaltiri an waɗata on débat sallo jeeɓi inchallah ala jooɗi mami addan mon invité so jaɓi mi addan mon invité Seydi Gassama Seydi Gassama ya kono jinmi Seydi Gassama min jaafima amnesty on min jaafima ɗum ala horo fay kalen tunu politique o waɗa promotion ɗo ma on tema tourné politique o ha sominta joyi tourné politique o temps o en ñaami ɗum e toɓɓe gaɗa no feewi tourné région Tambacounda e Kédougou président Diomaye Diakhar Faye ko faati e tourné faggudu yandema hen o fotani yaade o fotani yaade o foti ko jooɗade par ce que ko waɗi ɗo hen koko hunde hersininde no feewi par ce que Bassirou ay ko yahata ko ala ko ɓuri ɗum musde koreji makko ɗi bandi ko en enɗam makko ala ko ɓuri ɗumen musede ɓe o rendi parti walla ɓe o rendi mouvement makko ala ko ɓuri ɗumen musede laamu makko ngu ala ko ɓuri ɗumen musede won weltiɓe hen noon par ce que holko waɗi koye podoje o yeehi mami waɗɗum holɗum ha holde te yimɓe kewan no feewi jaɓɓugal ngal ina ngakka ebo jaɓɓugal ga ene wawi famede joomum ene wawi tawa kañum waɗani choisir mobilisation hoto wiyede wonde ko mobilisation politique kono yimɓeɓe a wawa dadde ɗumen wona Ousmane nana waɗa mobilisé Ousmane holmo waɗanta mobilisé cikkuɗa ko kanko o juumi Ousmane waɗanta mobilisé ko hoore mum Ousmane en andi ko fadi ɗum ko yiɗi ko saaha oɗon so tawi yettima loi o hadde nde yettima tabiti lawol gongol gummoɗe daroɗe ala suɓade kay ala wona Ousmane wi kañum suuɓi Bassirou Diomaye Faye hay ñande no haali ɗum o wi wonde kanko ɗo woni ɗo o wona hay leydi ndi gandanɗa hooremade jaam ala ɗon deeƴal ala ɗon leydi mbaɗori fitene karili ñande fof jamma e ñalawma o mallata ko étudiant ji ɗi leydi mbaɗori fitene karili jamma e ñalawma o mallata ko marchand ambulant ji ɗi leydi mbaɗori fitene kaɓetendi jamma e ñalawma o mallata ko jakarta manuji ɗi o wonde min mi wona hay ndiɗon leydi taw ko min woni premier ministre ala ko haal noon somi woni no président holko ɗum firti ko président o timmani président o wona président so tawi mi faami mi facciri haala makko kanko Ousmane Sonko holko woni fandare makko e nder hen heddi ko Bassirou Diomaye Faye Bassirou Diakhar Sérére walla so tawi ɗum ala min nawtamo jaga ñaaw yo continue projet ji makko ndema o rema gawri makko suuna o rema haaluji makko o rema fof makko projet ndengele o awat projet ndengele o ndengele o wonta haalde haala muɗum ha darnde daro ko saabi so haalan koye haal wona kam woni président ala oɗo totti hanno accitama oɗo rokki kono kanko ala rokkaɓe ko kono koye laamu ko kewa aɗa andi Ousmane o wi kadi kanko Ousmane kadi o wi wonde yimɓeɓe ne mbiya tourné ji ɗi o waɗata ɗi dépense uji ɗi ko dépense uji laamu walla ala o wiyala ko kalis hoore makko kanko mo jogui kalis holto dañi kalis nam la jarama tawon koye gas tourné président de la république yawi banggue premier ministre yawi banggue o wi ko tourné faggudu o wi ko tourné politique e leydi gotiri beele koko haalda famodira walla goe fof ko yawi ko banggue mum famodira andi mawɗo Aboubagaye wonko haali ɗo joni te nane wonko kalduɗen ɗo sikki nde kalanmi nde o arani mboɗo yiya Bassirou Diomaye de so renaki koreji makko sereraɓe sa renaki ma jogore makko météro no fewi yiide tourné o ko tourné économique e ko way noon ɗum ko wadde nuancé tan dañde alebi no jomum yaari kono yimɓe fof ene gandi ko ɗum sondage wonno ƴewde to banggue janggo e jaam so tawi mi joguima yidde yaade élection locale e ko way noon holko jomum jangde nde ƴettata par rapport e base mo ganduɗa surtout eɗen gandi won golle ɗe o halfini omo ganduɗa ko Mimi Touré min gonnomi ko Tambacounda ko toon ɓe tawimi Tambacounda ville ɗon ɗo adi jaɓɓede caggal nde o ari
jaɓɓimo ko bon tawi ko maire de la ville, gouverneur de la région de Tambacounda, mais mobilisation baɗaɗo commune fof tottama 1 million won hen ko 800 000 ɓe jiyani hay yimɓe tatu ha ni toon to Tamba mi acci toon haala wajiɓe ene mbaɗa fustigé ene jana e on mo ganduɗa ko Bande Dieyi maire de la ville mo ganduɗa joƴƴin ɗum e maire o ko Sidiki Kaba ko kañum en joƴƴinno ɗum e noon élection législative ɗi ko nden fati e coalition Diomaye président fo e wat noon en jii mobilisation ala ha ɗum woni ni mettere coalition Diomaye président e ɓen ɓe ganduɗa ko tawaɓe toon to banggue yimɓe mabɓe fo e wat déjà mboɗo toña mboɗo yiya hay min nde ummotomi toon mi tawani basiyel mabɓe ngel tawmi koɓe ittani ɗum taw alay gacce fo e wat noon min wawi ɗum ko ɗum tourné économique parce que ko yeehi ko o ari par exemple e maire mo commune mo Netebulu o waɗi toon inauguré soi-disant ko ɗum central mo ganduɗa ko Macky Sall wonno ɗum te c'est fonctionnel ene wonno tan seeɗa ko ganduɗa ko ɗum fonno ɓeydede waɗa ajusté ɓeyda ya waɗama te fuɗɗinoma ni gollede ko ɓooyi donc ɗum ɗon a wayide ko golle ganduɗa ɗum ɗo ko kamɓe laamu mabɓe kamɓe pewni hani eɓen uddita wadde wona quand même golle ɗe ganduɗa ko tourné économique ko ɓuuri ko hewde ko ñamba suuji tan mbaɗaɗi hen kono fo e wan noon eɗen gandi ko sondage suuji tan politique sibu ko tourné économique onno tourné économique so tawi a yeehi aɗa wawi arde région ji he il faut ko mbaɗa organisé conseil des ministres mo ganduɗa ne jaaɗa nde yoga e ministre uji ma jeehi premièrement ministre kañum nana e nder Sénégal kañum nana toon to Kaolack woni e tourné ji mum politique donc min mi wawa tourné o kam mboɗo wawi to banggue gartam o ala heddi ko tourné ƴewtoyde janggo e jaam somi joguima anniyaji faade élection ji locale et malheureusement o tawi ko vraiment yimɓeɓe ene mbaɗi découragé walla ko ɗum gueɗe politique Pastef rewi less e ɓen ɓe ganduɗa ko opposant ji mabɓe surtout hande ɗon ɗo Tambacounda eɓe gandi ko Sidiki Kaba fayi ɗon koyngal min kam mbiyami ko ɗum tourné échec mawɗo Abou Diop jaama saaha wona l'aspect saga fotte waktuji ne jandartaki bandiraɓe ne jeeɓana keɗo toka ari ha ɗo ho konngol mbaynorte tokere ko wiide han oɗo tourné so tawi wiyama wonde ko tourné économique tourné politique ko tourné ɓeero aɗa andi Ousmane o andi holko jogui o andi holko waasi sabu won konngol ngol o uddiri o wi wonde minen ko Sénégal naɓe mbanno min ɗo min ko min jopinoɓe Bassirou Diomaye Faye Sénégal naɓe so tawi no kooli min joƴƴitina min ɗon so tawi koolaki min tottira laamu ngu taw koye dow jaam taw fitina watta kaɗo haala wonko ko haali par rapport e haala makko ñanden wadde firti kanko o andi hankadi Sénégal naɓe ɗo mbaye mabɓe ɗo koko jalti e mabɓe haalaɓe ceerno ko wona ɗum koko jarnade bandiraɓe tan weltanade ɗumen e duwodirde e muɗumen ha sahaji paadi so Allah lamɗo o jaaɓi a jarama to baba konngol caguitum eyyi ko salminde ne garmi ha Tambacounda mi salmini maire de la commune de Missira Issa Signaté vraiment en calminimo en calmini e kanko e le secrétaire municipal Abdoulaye Sow e dendagal ɓesgu Tamba naɓe kamɓe fo en calminiɓe talata goɗɗo sawre welede Allah yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinde TV e sugay mawɗo debbo e gorko mo kala ɗo woni ene woni yo jaam kissen Allah gone men en gatti ɗo e yettama sakkitiri nulal tan hono biyeteɗo Samba Ba o jaago Hamadou Funare woni ko toon to leydi France wonde ko jeeɓo en goto mo dartota o yeɓatano kanko kala ko faati e YouTube kala ko faati e wonɗi en gueɗe kono noon guila o watti yebde yewtere nde guila nden yewtere nde nde daɗa hamo noon eɗen teddiniramo ndeɗo yewtere jaago toon to Hamadou Funare o joni leydi France o wi noon eɗen belimo tan Allah jarama Allah wele mo kanko o jarama feewi noon gasi ha laaɓi ma en garto e yewta wonde no mbiɗen e nder yontere no wawi fuɗɗoyo so Allah lamɗo jaaɓi kono Baba Houleye Djid goto men foof natino e ha sida wonko dañi hen yalti holno yaltiri e holko heeɓi hen alay saago min laɓɓina ha laaɓa ko ɗo ka tan ha lawol ngol saaha goɗɗo so Allah lamɗo jaaɓi